windotoɓe Boowal Ganni rendo pinal e neesu. Boowal Ganni arti hande e nder nde ɗo tongode hesere taw garɗen haalde koko wiyete jattinare woni la résistance. Ko gonga noon fannuji jattinari ene keewi, daryiɓe ɗum kadi ne keewi. Ine waɗi jattinare yaadude e ndol ndolagu, woodi jattinare yamre woni résistance armée et résistance pacifique. ɓe garɗen haalde ɓe hande e darde men ko ɓen ɓe inɗi men kewani feñde so ina haale ko fate jattinare. Ndene dey ɓe darima hakke bawɗe mabɓe ngam salade turde genol turana ɗum tubakoɓe arnoɓe en jimde. Ma en jaa damgo tawen toon ceerno Ibrahima Kane mo Koundel. Ma en garɗo e Toro tawen ɗon Cheikh Ahmadou Ba. Kono kadi ma en jahto law ƴetten ɗon Samba Diadana mo juude Diagne. Ine jeeya e ɓen Aliyere Diop mo Fanayi, gonɗen koye Toro mo jattinare mum setta e tulde Dimat, hayso tawi ko suko tokoso wonno. Kono kadi e nder ɓen ine jeeya hen ceerno Lamine, ɗum ko jattinare e nder ferlo. Ceerno Ibrahima Kane jeeya ko wuro men Koundel. hayso tawi ko anda e makko heewani e wiide Christian Coulon e nder deftere makko wiitede Le Marabout et le Prince, o holliri wonde ceerno Ibrahima Kane arti Koundel ko 1864 hitande ujunere temedde 864. nden hitade kadi eɗen gandi ko nden wirnino Cheikh Oumarul Foutiyo en hawruno koye 12 lewru février. e wiide ha hande Christian Coulon caggal dumunno jangde mo waɗi to Cheikh Sadia Al Kabir ko nden o arti. kono kadi ko tawi o rewi nokkuji kewɗi ene jaa hen Kajoor ɗo ganduɗa ɗo o woni ɗon ha wiyani o waɗi ɗon duɗal o jangguini ɗon. o arti o tawi damga ina woni e jiibru mawdu e haljede, saabu bone tubakoɓe e wallidiɓe mumen jaɓɓe yaadude mumen taw noon ko ɓiɓɓe Fuutankoɓe. e saaha mo arti o kadi kala darinoɗo yiɗi wiide loppet e filtinde junggo tubako fawno e dow Fuuta, on ɗon jaɓɓirte ko hono no annabi garɗo faabade windere ni caggal fatara. Sabu famarɓe doole ɓe ngalano coppal, kañumen bawɗum men ko darade e fongo maayo. so coynima laana cuurki walla laana tubako jogito kuddi mumen, ƴattoje mumen e berlogol mumen kaaƴe. Pulaar no wiya hay fuɗɗinago koye haare jeeya. Faidherbe ina siftoro ɗum sabu ɗangal ngal o wanno e laana cuurki mbiyeteko serpent wonko dañno e dande maayo damga e 1855 so wullede, so ƴettede, so ni werlede kaaƴe. hiiɗede e haaɓede damgankoɓe on ɗon saaha addini hewɓe mabɓe yaltude ɓe hen payi ha ñooro. e gartugol makko kanko ceerno Ibrahima Kane, damgankoɓe hewɓe pooɗanimo ngam sikkude walla jotorade ko kanko woni wawde wonde faabo nokku on ɗon. o waɗi Koundel ko saaha dabɓo, caggal ɗum o ummiti ɗon kanko e almuɓe makko o fewi wuro no wiye Magama, hanki wiyeteno ko wuro Kumballe. jahgol makko Magama firata ko salade mo jebbilenade tubako walla waddude e mum jungo e faandu, hono no yontaɓe Fuuta hewɓe mbanno e on ɗon saaha e dow lekte famarɓe doole. ko fimde nde o jogui wonde laamuji ɗi o tawi ɗi ɗon ko turanɓe tubako geenol. o salaki ni julagu mum tubakoɓe mbaɗanno e dande maayo, kono fayre makko
wonno ko ɓen ɗon darade ɗumen e bonnude gueɗe diine l'islam e aadaji moƴƴiɗi tawno e Fuuta. ko ɗum waɗi laabi kewɗi omo waɗa janguji faadi e faraysenaɓe. o fawti hen kadi fawde ñiŋore e jenni e ɓen ɗon jaɓɓe golladade e tubakiri e on ɗon saaha. o ɓamti o darde rendo ɗo sharia ñawirte ɗo jimadi tubako wawa jaɓede. e hitande 1965 o rendini kono timmugo o fooli kono tubakoɓe woni makko ɓeydi ɓayre makko e daraja makko ɓeydi e nokku o. e hitande 1967 commandant de poste de Matam holliti yimɓe makko ko wuyɓe ko bat boniɓe sabu ɗum ko jogitari ɓe jogino ngam rendinde e felɓodirde yimɓe. ɓe pelɓodirimo e hawhoɓe Fuuta wonnoɓe ɗon e on saaha ɓuri tengtude e nder Bosaye. ko ɗum saabi yimɓe makko poola hewɓe dosti. e hitande 1968 ceerno Ibrahima Kane hepti kadi maqama. o rutti toon o mahi toon tata mawko kono feere bonde fewja maqama yana woni jangu maqama. ko ɗon ceerno Ibrahima Kane wara en goɗɗani hitande 1968. hoodere ceerno Ibrahima Kane ina ñifoto Bosaye hoodere wonde ina feeña nden ko hoodere Amadou Seykou Ba mo wuro Madiw. nden ko hoodere Amadou Seykou Ba mo wuro Madiw on ne ɓami kaɓɓirɗe ngam jokkude wolde diine e ndimago. e nden hitande ñaw choléra feeñi e nokku o ha yooɓi pittali kewɗi. Amadou Seykou e wiide mum ñaw ngu ala ko wonno so wona lebte Allah fewde e rendoji jebbelaniɗi tubakiri jaɓɓe kuule l'islam e ardiɓe ɓe hakkillaji mumen befta. e wiide makko o salaki kadi julago tubakiri kankonne woni commerce o kono o wondani e ɓen yo naata e nder gueɗe keroriɗi Fuutankoɓe ina ceerno ɗumen ina pecca ɗumen. e hitande 1969 commandant poste de mo Podor waɗi cimtol ñiŋore ngam ñiŋde lamtoro Moulé. ko nden hitande Amadou Madiw fuɗɗi dartade to banggue koninkagal. caggal polgu makko to Kokki e woni makko to Mexe nde o waddi jungo e Lat Dior e pooli kono tubakoɓe ngam joftigo gouverneur Ndar kañum ne yeehi duppoye wuro Madiw tibaji fof cumi ha heddi suudu Ahmadou Madiw woto. almuɓe ɓe jii ɗum ɗo dey ko jingere Allah wonande ceerno mabɓe o. e on saaha faraysinaɓe piilti lamtoro Moulé joɗinoɗo ɗon ɓe piili lamtoro Samba Hani. dalilu mabɓe ko hollirde wonde lamtoro Moulé ronki ɓurde feeñde daraja, ronki kadi ñifde hoodere Amadou Seykou hono no ɓe jiɗirno ni. ñande 8 lewru satambara 1869 commandant poste Podor windi gouverneur o wi en lomtini lamtoro Samba Hani kono hay hunde ɗum nafani, hay hunde ɗum waylani e gonkotoro. e batutoro mawɓe ɓe calima habde e Amadou Seykou sabu wiide on ko ceerno mabɓe kono kadi ko bandiɓe. so tubakoɓe won ko mbawi yo joftana koye men. Amadou Seykou sabu ceernagal mum e enɗam hakkude guri taarinoɗe ɗon e Toro e jokkodiral hakkude men lamɓe ɓuri yiɗede emo cuɓiɗen yo lomto lamtoro. kono Amadou Seykou ina ɓeydo mawnude, ina ɓeydo doole ñande kala. Amadou Seykou yuɓɓini jilluji e leydi ndi ina firta cokki tubakoɓe mbaɗatno. 22 lewru octobre 1869 commandant goɗɗo joɗinoɗo windi kadi
worti guede e won e ngurontare kon ɗum yimɓe ɓe fof hande gondi koye Amadou Madiw. On kabaru welata joɗaninoɗo toon Toubakiri on saaha. Yanti hen kadi e mayirde octobre 1869 commandant fort mo Hayre Law wara. Yanti hen lamtore e wondiɓe mum dañani jaam e yimɓe Amadou Madiw e on saaha. E lewru novembre gouverneur Ndar neldi Kano yo momtu dendagal guri gonɗe e dande maayo jogiiɗe nganngu fewde e leydi France. Waɗi kadi kamɓenne ɓe dari e salade ɓennugol laaɗe curke dewannoɗe ɗon ha ɗum natti rewde e guri gonɗe e takkogoral maayo Sénégal taw gonɗe e toon. Lewru février 1870 tubakoɓe pelliti habde e Amadou Sayko tigirigi. 15 février 1870 kono Ahmadou Madiw foola to njum kono Allah dandimo kanko e hoore makko, Allah dandimo kanko e hunde e yimɓe makko. Ñalade dewɗe hen ɗe ko duppal kala guri gondude e Amadou Madiw, kono ɗum taynani ɓerɗe mabɓe. Amadou Sayko e on saaha faati Jolof ɗo jogino yimɓe hewɓe. E ceeɗu hitande 1870 Ahmadou Madiw arti Fuuta Tooro fooli lamtoro joɗinoɗo ɗon, kono o ruttiti kadi Jolof sabu andude wonde ko pewjanteɗo ete kadi ko ɓuraɗo kaɓɓirɗe, ko ɓuraɗo doole on ɗon saaha. E hitande 1875 omo heblo yande e Kajoor, tubakoɓe kepti hakkille Lat Joor mo wadduno hanki jungue faandu, ɓe jani e makko, ɓe poolimo, o heddi toon e hitande 1875 kanko Amadou Madiw. Amadou Madiw yeehi noon ina woppi kadi saliɓe Toubakiri to e Ibrahima Kane gonnoɗen koye Damgo, e Amadou Madiw gonnoɗen koye Tooro, kono noon Samba Diadana nanni en Law. gueɗe ɗe noon ko ɗum callalal. Warga Amadou Madiw ñifani foyre jattinare Halpularen to Fuuta hakkude e hirnangue fof to banggue Law. Ceerno Samba Diadana mo juude jaaɓi ko kañum e on saaha ƴettite arara e are. Kanko Ceerno Samba Diadana caggal jangde makko lugginde o joɗinoma wuuro ina wiye Gawdal. Nde o natanta dartare Law fof e on saaha koko heɓino e jattinare e salade darnogol ɓoggol télégraphie baɗetenogol e ngoral dande maayo Sénégal. Tuggi 1881 hitande 1881 gueɗe kewɗe mbaɗama gam telɓinde jaɓɓal ɓen darnannoɓe ngol ɗon ɓoggol télégraphie ngol ɓe jiirono jalɗugol mum ko tabitgol jimade Toubakiri e dow mabɓe. E on saaha kadi e nder Fuuta won nangannoɓe Toubakiri ngam ɗum ɗon wawa laatade hayso jarani haalde inde mabɓe. Kono tan mbaɗono Paul Marty wone mabɓe mbo innirno champion de France. Ñande 10 lewru octobre 1883 commandant cercle mo Salde windi o wi ko ɓuri hewde lawankoɓe gondani e on nanganda en koyngal. ɗum ko gila 1881 nde puɗɗiɗen golle ɓoggol ngol. Lawankoɓe hewɓe ɓaggoyi koye Abdoul Bocara jattaninoɗo caliɗo. Kono noon kadi nde yeehi ha hitande 1885 won cifodiral waɗi hakkude Abdoul Bocar Kane e tubakoɓe taw ɓen ɗon ina mbawi rewnude ɓoggol men, kono noon ina jooɓa Fuuta 500 mbuɗu kala hitande. ɗum ni kadi wona lamɓe ɓe foof jabno ɗum. Koye kanɗon gonko ɓiɗɗo gorko mo juude jaaɓi ummi jokkude golle. O rentini dendagal lawankoɓe ɓe beltanoki on ɗon saaha. Lawankoɓe ɓe nanganimo ɓuri tengtude kadi nde jii dokke Allah ina peeñe makko kanko Samba Diadana. O sari yimɓe makko e Fuuta fof ina nawri ɓatake coomɗo ɗum ɗo ko jogorɗen haalde. O wi ko nelal joomiraɗo jettitanmi ko umminno mawɓe ɓe ko ɗum min umminimi.
mami waylu gonko leydi ndi fof e ballal e sembe mo Allah tellananimi mami ɓamtu diine Allah o ha fawo e kala diine goɗɗo e o aduna on ɗon ɓatake yettima gouverneur ñande jeegom lewru mai 1890 e dille ɗe ɓuri tinede hen koto kaskas walla mbiyen kasga ɗo tubakoɓe puɗɗino julagu men julagu ngu mbaɗanno toon e darorɗe 1890 mawɗo faraysinaɓe yamiri goto e ɓiɓɓe Fuuta mbo e wadduno junggo yo wi Samba Diadana yo dartin ko waɗata ko wona ceerno haɗa e ceernagal mum kono Samba Diadana wonano jebbiltoɗe ɗum Samba Diadana nde sali jebbilade felliti tartinde wuro mum fof waɗa ɗon tata ko ɗon ɓe goni e wuro ngo caggal hare wulde ɓe pooli Samba Diadana ɓe mbari ɗum ñande 5 lewru avril 1890 koyɗol tubakoɓe laatima so jooɗade salde wawa hebde Saint-Louis e ɓoggol téléphone Samba Diadana foolama warama kono uppidi ɓesgo mum ayawo moƴƴo e hello tarik moƴƴo wargo Samba Diadana woni ko mbawɗen innirde jettinare sakkitidi e peñɗi hade farayse fawde takkere mum e Fuuta heddi ñifde tan won poye jettinare e darorɗe 1891 Dodds ina wondi e ujunnaji tati koninki naati e Fuuta ngam ñippude poye jettinare keddinoɗe ɗe hankadi noon kala ko ina waɗe ko e yamirore lewru farayse rewata nde kuuɗe tubakoɓe catti e dow Fuutankoɓe woodi kadi ummiɓe hayso golowole mumen jaltani nokkuji men jettaki ɗo adiɓe ɓe jettinoɗo ciftiren 1894 goɗɗo waɗi ummitere ina wiye Alpha Moussa Alpha Moussa iwdi mum ko Galoya e 1894 nde o ummoto dartade ko hedde duuɓi 23 tan o jogino o fawi hare makko ko e diini kanko ko Tijani yanke o wonno o dañi kanko ne notitiɓe makko ete kadi o wawi rendinde jambareɓe hewɓe ɓe belaka hayso tubakiri ɓurino ɗumen doole ko ɓen jambareɓe o yaadi ha salde ɗo yinno wattude joɗaɗino toon tubakoɓe natta e nder kono makko ñande 14 mars 1894 o fawa jungo kankone o soka balɗe pawi hen o yalti e bawɗe jomiraɗo o nangoya koto Cilogne o nawa Gabon woni o waɗa exilé o yaafa e hitande 1993 o nawta Galoya ha nde o hawroyte e ladial omo rewa Allah omo jangguina omo sara diine l'islam goɗɗo o to banggue jettinare e dartade tubakiri ko Ali Yero Diop mo Dimat to hirnangue Fuuta eɗen gandi Dimat ko nokkuɗo tubakoɓe ceetti ɓuuri haljinede ɓuuri tampinede ɗum en kaali ɗum e sahande kaleten gurdam Elimane Boubacar Kane kono kadi ko nokku dokkunoɗo Amadou Madiyu koninkoɓe hewɓe ɗum jibini sagata caliɗo jebbilanade ina wiye Ali Yero Diop e hitande 1993 gorko biteɗo Samba Thionka laaminoɗo Dimat nde hawri e ladial tubakoɓe ɓe teɓɓi on ɗon fartange ngam fewde Dimat ɓe mbaɗi Dimat ƴelle ɗiɗi woni Dimat occidental e Dimat oriental Dimat funnangue e Dimat hirnangue Dimat hirnangue ɓe jiiɗi ardinde ɗum biteɗo Babacar Mamma ɓi Samba Thianka Dimat funnangue ɓe jiiɗi halfinde ɗum biteɗo Abdoulaye Kane lollirnoɗo Racine Kane ɓe ganduno suɓadeɓe Abdoulaye Kane ina wawi adda dille saabu won wiyannoɓe to banggue iwde mum ko guirlaju hebbiyajo ñande 14 lewru juin 1903 1993 o hoɓe Dimat bindi gouverneur kolliri wonde beelaka ko waɗa ko e sifande on ɓatake nanga ɗiɗo e mabɓe nawa kañumen mbaɗa exilé kono nawa koto Casamance ngam hollirde mette mum
dimat fof fellite darade jettinade e dartade laamu Toubakiri koye kan gonko Ali Yero Diop mo fanayi Almouda Alpha Moussa Sy ɓamte ararayi mo adiɓe pawno e on saha ko duuɓi 18 o jogino o holliri wonde o ɓamtiri hare nde ko ngam riwde ngaranigu e ndolagu faraysi woni e fawde e dima o lolli ko yaawi ɗo fanayi jeeyi ba makko ɗo o hettoy noon ko bange tekan wuro tekan jaɓɓimo mahni mo ɗon hoɗorde commandant de cercle mo Dagana nde fuɗɗi kañumne fayde e dille ɗe oɗo suko dillini wi yo hel bibji makko gila law gila ko bagge sabu o fuɗɗimo kanko ne fayni e lewru février 1904 o nanga o moftoyata wiite Dut hedde Tiwawon ko lewru o woni toon o ɓocciti o yalti o tacci o fay Mauritanie o arti fanayi koye lewru mars 1908 e on saha nokku o ina hewno dille ɗoftade yamirore colonial sattiri hewɓe wonnoɓe ɗon gartugol Ali Yero Diop laati malu e fartangi e yeeso ɓesgu dimat jiɗɗen wiide ko tulde dimat ko fawanoɓe kubbal ñande 10 lewru mars 1908 commandant cercle heeɓi ɓatake kollirɗo wonde cidel wuddine wendu kadi natti leydi ndi ete nani faggo yimɓe hewɓe e balɗe seeɗa o heeɓi hewɓe lieutenant gouverneur mo Sénégal kañum e hoore mum wonko haali e cimtol ngol neldi o wi ɓoccitgol Ali Yero Diop ina soomi kawisaji Allah e duuɓi ɗiɗi ɗi en jiyanimo ɗi o hajjoyi hen ko laaɓi tan ko nelade e mabɓe kono hay goto wawa salanade mo kanko tubako ete kala calaniɗo mo ma bone jan e mum ñande 11 lewru mars 1908 chef Pekono windi gouverneur wi ɗum yiɗino nangudemo kono horimo sabu keewal makko yimɓe Ali Yero Diop haɗani ɗon tan felliti ittude lappol kañum e hoore mum yaha ha Dagana fooɗono Ndar ngam yoɓade fittade commandant e gouverneur walla ni nannaɓe l'islam alayhi salam e on saha mo kaleten noon Ali Yero Diop yaranno ko duuɓi nogas tan pawɗi ñande 14 lewru mars 1908 Ali Yero Diop e kono mum tacci maayo commandant noddi renfort to Ndar 15 lewru mars 1908 kono Ali Yero Diop yani e fort mo Dagana ko hen Ali Yero Diop heddi kono ngu felliti jebbilade e nder ɓen ha hande dariɓi jettinade e salanade Toubakiri ina jeeya hen biyeteɗo Ceerno Lamine dille makko kanko Ceerno Lamine ɓuri nanede koto Ferlo hedde 1920 kanko darde makko fawi ko e salade laamuji kesi ɗe tubakoɓe pawi e fannumo ɗoftaki nunɗal nam nokku Ferlo kañum ɓooyi wonde nokku jiiɗo hoore mum sabu salade jebbilanade laamuji arani pawgol laamuji jobgol kubbal ƴettugol koninkoɓe walla sagataɓe gollinoyteɓe woni sababu duuɗugol jiimandi ɓen ferlankoɓe commandant cercle mo Matam windi e hitande 1919 o wi hoɗɓe e oɗo nokku koko meeɗi salade jebbilade ngol calogol feeñi e ɓamagol koninkoɓe e lewru mars 1919 e on fannu ngañgu ngo ɓe jogani chef de canton mo pawɗen ɗon o hono Samba Alfekki ɓeydimo feeñde ɓe jogorani yatirde caggal e yidde ittude mo pawɗen ɗon o ɓataki mo Abdoussalam Kane chef de province de Damga windi administrateur cercle de Matam holliri wonde fellankoɓe ko yimɓe sabu taariri mumen jiidani e heddiɓe ɓe ɗum wonno ko 20 juillet 1921 wonande on ɓataki hay Samba Alfekki ɓataki mo winduno e 9 lewru novembre 1919 fewde e commandant cercle de Matam holliri kamɓe koɓe rendo heerino e on fannu Ceerno Lamine ɓami ɓurnoɗo heɗanede e on saha e nder Ferlo bismima sete
hohoɓe nokku o siifi ɓatake e 1920 ngam lundade tubakoɓe. Hitande fawi hen e 1921 sabu ɓatake o wasɗi ɗum wadde gartam o felliti kankonde ferande damgo e ngenar ngam hollidde o ɗohtaka e ɓuɓri mbelu laamu ngu tubako fawi wawna e dow makko. Ceerno Lamine e wondiɓe mum e lewru juillet 1921 pelliti ferde yaltude on ɗon nokku. Hankadi ferlo kañum ni eɗen mbawi wiide woɗɗani fawede jum.